en puɗɗorima inde gueno en juuɗenulaɗo men Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam mo jamirɗen yen juuɗe kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu no godal men o aduna en duwanima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duwanima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala ɓe cellani men yo Allah rokku afiya yo Allah rokku jaam en duwanima dendagal ɓesguji men tawateɓe e wuuro e tawateɓe e ladde en duwanima dendagal diaspora meɗen yo Allah aynu yo Allah reeno yo Allah suur yo Allah daddu yo Allah heet hakkude tagore e tagore yo Allah danduɓe dendagal ko huula yo Allah heet hakkude tagore e tagore yo Allah rokkuɓe saggoji biraɓe mabɓe e mabɓe allahumma amina en donima dendagal windere nde kala julɓe hen ɓe gona foof nde wona aduna o hande koko yuljultodiri jaam mabɓe woni jaam men jaam men woni jaam mabɓe man yo joom duumo e windere he allahumma amin weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓde sukaɓe Afrique weltare tiifi dendagal layla e tripelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moon sikki ala kala ñande alkamisa eɗen kewi addude yewtere men puudal yurmede ko fate cellal aade nde won noon cellal kañum woni afugalu cellal ko kañum woni afugalu neɗɗo to sellani haydara ala ko yiɗi neɗɗo to sellani haydara ala ko welɗum neɗɗo ko sellani haydara ala ko tuuya so wona cellal muɗum cellal woni afugalu yo Allah rokku en celle men ha timma joguiɓe celle ɓen yo tinno neɗɗo so Allah rokki ɗum cellal maɗa tinno nangto e cellal ma ha tiiɗa tinno gère cellal maɗa tinno toppito cellal maɗa waɗ entretien cellal maɗa mbaɗira cellal ngal kadi ko poɗɗa waɗirde ɗum guila gandanɗa hoore maɗa rafi arde janggo nimsita aɗa jogui doole ma aɗa jogui hettade ma aɗa jogui mbawka maɗa nde poɗɗa dogde nde poɗɗa liggade nde poɗɗa darade so tawi a waɗani ɗum ha rafi tawima hen ko nimsa wontantuma fof noon guila to banggue aada ko fati e gurnam aduna ko fati e dewal Allah pobde mbimi so tawi a waɗani ko poɗɗa wadde e cellal ngal guila ha cellal ngal ne woodi ha gandanɗa hoore maɗa rafi tawima hen ko nimsa wontantuma rafi noon hayso wona rafi gandanɗa homa rafiji biyeteɗi ko rafiji ganduɗaɗi manggu ma tawi ɗon manggu ko rafi hay manggu holto manggu heɓatma ko rafi saabu hankkadi eɗen gandi mawɗo holko sagata wawi wadde hayto banggue dewal Allah ko sagata wawi wadde eɗen gandi mawɗo wawa nayejo wawa Abdoulaye Alaji Oumar de Malick Seba gorgol yo Allah ɓuɓanmo omo hewno wiide so wiyama darde foof mbuuɗu o wi sagata wawi julde ujunere darde jamma ene wawi taw mawɗo nayejo wawa ɗum noon wadde gandi musidɓe tedduɓe holko sagata wawi nayejo wawa ƴeewe tan hande hayso koko mbiyeten ka wadde hijjore hay hijjore hande ɗum foof nawnede hande eɗen gandi hay hijjore musidɓe tedduɓe ɓurɓol moƴƴude koye cagatagal neɗɗo nde wona cagatagal mum tigui tigui saabu eɗen gandi mawɓe men hewɓe jeehi hijjore nayeɓe men hewɓe jeehi hijjore garti kono guila garti nana gandanɗa hoore maɗa ko gasi ha laaɓi nan tampi tampere wonde toon ya garta wonde toon darde wonde toon nde wona hunde wawde supportede to banggue gandanɗa homa nayejo walla so banggue wona karɗo cellal koye ndin mbadi kadi kanko mawɗo men Abdoulaye Alaji Oumar de o wi gueɗe tati kanko mawɗo men ceerno Abdoulaye Alaji Oumar de o wi gueɗe tati o wi ɓuuri moƴƴude ko sene waɗe yo waɗe law o wi dasal e dewal o wi ɗeɗo gueɗe tati ɓuuri moƴƴude ko saɗa waɗa waɗa ɗum law o wi dasal so tawi aɗa rasa guesa ma woni aɗa rema guesa ma a rem law so tawi a ɗacci ha huuɗo ngo ɓurtima gawri sa renaki coyriɗa walla gandanɗa hoore maɗa huuɗo ko nagga gawri ndi ɗon ko yaate
o wi dewal so tawi aɗa rewa Allah rew Allah law, so tawi a welsinima dewal ma Allah law ha gandanɗa hoore ma rafitayima hen walla mangu-tawima hen, sa addinaki dewal ma Allah hankkadi lora fabda sembe no fewi. o wi gandanɗa ma o wi ko desal dewal e desal, o wi ko fati gandanɗa hoore maɗa dewal woni resde desal woni resde nadde hoɗande. O wi so tawi gandanɗa hoore ma yiɗi nadde hoɗande ha gorko yiɗi resde, o wi ɓuuri moƴƴude ko desa law guila e cagatagal maɗa, beele so tawi Allah ne arsiginma ɓesgu nde nayoyta nde mawnita nde donkirita tawa ɓesgu ma wawani hoore mum walla wawi hiɓɓitadema. Pulaar noon heewi wiide so doole donki yo doole kebbo, kono ɓuuri firdude ko yo doole kebbo guila doole donkani. Pulaar ne heewi wiide so doole donki yo doole kebbo, kono ɓuuri moƴƴude ko doole kebbo guila doole donkani. Doole kebbo guila doole donkani ɗo ɓuuri welde kono ɓuuri wadde fayida. Noon tinden no feewi to banggue gestion, to banggue gerde cellal meɗen. Cellal kañum woni fof, kañum woni afugalu. Cellal noon so woni afugalu, laaɓal ko kañum woni afu cellal. noon tinden laaɓi meɗen, tinden laaɓal noon pop, laaɓal nder, laaɓal boowal e laaɓal gandanɗa hoore maɗa comci legal fof ko wawi wadde fof ene pour laaɓal muɗum. Laaɓal ko ñameten, laaɓal ko jaraten, laaɓal to lelotoɗen, laaɓal to ñallaten, guila e nokku laaɓal wona laaɓal galleji tan, wona laaɓal cuuɗi tan. Butikaji men ko hen ñallaten, wonande an joom boutique aɗa addi temps mbatta e boutique ma o a watta ɗum galle maɗa. Sa fini subaka 6h30 ha juuli jiɗɗa ko duñoyde bitikel ma ko toon ñallata ha heure bottari so woori jalta pour wottoyade garta, gonna ɗon ha 21h 22h saha ha 0h garta. sa woni galle ma ko waktuji jeegom waktuji jeeɗiɗi kadi paata boutique maɗa, ndege a andi temps mo mbatta boutique ma o a watta on temps galle maɗa. ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko boutique ma to gonɗa ɗo tino toppito laaɓal mum, no toppitiɗa laaɓal galle no coddiɗuma o toppitiri laaɓal galle ni an toppito laaɓal boutique maɗa. sa fini subaka fitto boutique ma ha laaɓa, a fini subaka fitto boutique ma ha laaɓa, kala garɗo boutique ma naɗɗo boutique ma taw boutique ma ne laaɓi. sa fini subaka a dawi walla kala saaha ƴeew piɗɗirgal maɗa, piɗɗa marchandise maɗa ha laaɓa, piɗɗa marchandise ma ha laaɓa. ƴeewe épicerie ji mawɗi walla ko wiyete supermarché ji mawɗi ɗi ɓe jogui ko agent ji nana jogui gandanɗa hoore maɗa serviette mumen ene pompa ene pitta ene momta e kala poussiére gonɗo hen ɓe ittat, kala nde garɗa cikkata on marchandise ko ñande yaltina. bitikaji ne mawni, épicerie ɗi ko mawɗi, ɓe ƴetti yimɓe annene boutique maɗa timmani haysi 4 mètres carré walla 2 mètres carré a ronkani kala saaha. musidɓam tedduɓe ƴeewa sarbet maɗa walla ƴeewa tekkere maɗa piɗɗirgal maɗa piɗɗa e kala saaha, ƴeewa marchandise uji maɗa kala hen ko jiiɗa woni poussiére, kala hen ko jiiɗa waɗi tasuji momta ha laaɓa, marchandise ma laaɓa cer, itta poussiére pitta boutique maɗa ha laaɓa kala saaha. damal yeeso boutique maɗa nder mum e boowal pitta ha laaɓa, frigo maɗa e kala saaha ƴeewa tekkere débrancha ɗum, ƴeewa tekkere chiffon laaɓɗo itta kala to waɗi ndiyam, kala to waɗi ƴiƴam liɗɗi en, ƴiƴam tewoyel, ƴiƴam kiwisaji en itta ɗum ha laaɓa, lawƴa ha laaɓa, fampa ha laaɓa, frigo ma laaɓa. kala nde client ari udditi frigo ma tawa frigo ma ne laaɓi, majjo ko janggo e jaam gu yidde artude sottude e maɗa. to banggue yawuraji batte walla frigo ji mbaɗata ko odeur, hay sa soodi yawour sa nawni hay suudu bebbe maɗa salo yarde tawa ne waɗi odeur, ala ko haali mawɗo, ko wasde toppitade laaɓal mum kala saaha. ittu frigo maɗa, ittu yawuraji maɗa, itta beruji ko woni nder hen pompamo ha laaɓa, hay soko fentere fo lawol goto walla laabi ɗiɗi pompamo ha laaɓa. nde firjama woni itta ɓoole glace takkoroɗe hen de lawƴa frigo ma ha laaɓa, pompa ɗum ha laaɓa, mbatta hen marchandise ma kala guel jiiɗa hen ne taasi. saaha yawour ne fuusa e keddiɗi ɗi, so neɗɗo soodi sikka yawour o ko pusɗo tawa ala wol pusnoɗo ne fuusi e magguel, mbaɗa tekkere ma lamde fobira ɗum momta ɗum ha laaɓa ha weeɓi cer, marchandise ma wonta kesso. e kala saaha ƴeewa marchandise ma ƴeewa date e kala saaha saɗa fompa
marchandise uji maɗa ƴeewa hen beele ala ko dad mum gasi. Kala hen ko ngal jiiɗa dad mum ne gasi, woni appu mum ne gasi ne jippina banque. Kala hen ngel jiiɗa happu mum heddi ko seeɗa, heddi ko lewru walla heddi ko lebbi ɗiɗi, aɗa jogui stock, soit dartina somade, soit mbaɗa feere solda ɗum. Woni tawi yeyatano ko buuɗi nogas, jeeya ɗum buuɗi sappo walla buuɗi sappo e joyyi. jeeya ɗum buuɗi sappo walla buuɗi sappo e joyyi, keñoɗa jeeya ɗum ko adi ko da appu o ne gasa. Sabu so appu o gasi a jippinat, a weddoto. Walla sa welsidima nangueɗa joɓa amande ko gandanɗa hoore maɗa ka wawano hebde hay sinno a yeyino foof. ɗum noon yeyde daña hen gandanɗa hoore maɗa hay soko perte, wadde ko pertuɗa hen hay soko 50% walla 30% walla 20%, keɓɗa hen ko sappo nder nogas a yeehi sappo e joyyi ɗi keɓɗa hay sa perti buuɗi joyyi, sappo e joyyi ɗi wawi somo yaade goɗɗum daña hen bénéfice buuɗi sappo walla gandanɗa hoore maɗa buuɗi nogas, ayi bénéfice maɗa perdunoɗa o, perte ma perdunoɗa o a hepti ɗum gay. Ko ɗum woni commerce, ko ɗum woni peeje commerce. Tinnoɗen to banggue laaɓal noon mbiɗen surtout ko toppitade wasde yeeyde gueɗe gandanɗa hooma ɗe appu mumen gasi. Kala biɗi jeeyawo gueɗe appu mum gasi, so yiiɗi de tawa ka pompuɗo bagages maɗa ha watti lewtuki, andu laaɓal ala ɗon. Laaɓal ko yeeyde ko moƴƴi, laaɓal ko yeeyde ko laaɓi, laaɓal ko yeeyde gandanɗa ko nunɗi. ɗum noon tinɗen joom bitikaji, tinnude lawƴi e bitikaji mon, pitte bitikaji mon, lawƴi e frigoji mon, yo bitikaji mon laaɓ ceer, yo bitikaji mon laaɓ ceer. Hoto bitikaji ɗi mbaɗo nder caloɗe waɗo nder, hoto bitikaji ɗi mbaɗ gandanɗa ko maɗa buubi coofa e marchandise uji ha gandanɗa ma sa soodi marchandise sa jeeyata ko buubi ne coofi hen, caloɗen ɗum toppitoɗen laaɓal. Bitik divers sa haɗa jooɗo fodde minute aji sappo, aɗa jooɗo fodde minute aji nogas tawa hay client goto arani. Tinno ɗin minute aji ɗi jooɗiɗa fewani haydara, aɗa jooɗi aɗa jiime téléphone maɗa connecté, walla aɗa jooɗi gandanɗa hoore maɗa aɗa lincita walla aɗa daara walla aɗa haala kona haaju maɗa. Tinno toppito ko faade bitik maɗa, mbaɗa ɗum classement, rangea ɗum, pitta ɗum, itta poussiére, ƴeewa hen kala ko dad mum gasi. Kadi joom bitikaji divers kala mo yiiɗa gandanɗa hoore maɗa jogade marchandise uji ɗi appu mumen gasi, tinnuɗa kala saaha nde coɗoɗa marchandise, a ari aɗa yiiɗi rangede ɓeydude comptoir maɗa marchandise ma mo codnoɗa o, aɗa yiiɗi ɓeydude ɗum e comptoir ma fawde marchandise uji maɗa, tinno marchandise gonɗo ɗon o hoto am. A soodi Gloria, a soodi carte hokko on yeeru, a soodi caisse ma Gloria hande o beela, a addi on beela maɗa, aɗa heddono ɗon fodde boîte aji sappo walla boîte uji sappo e joyyi. Tinno boto gadduɗa caisse ma gadduɗa o ko addi kada soto ƴeew appu mum ko mandi, beele appu o ne heddi ha heewi walla ala, gila boutique to, gila to codata comortoɗa to. So a tawi appu mum ne heewi, ne heddi fodde hitande walla lebbi jeenayi walla lebbi jeetati, a ari ƴeew boîte uji ma keddiɗi ɗi, homelaji ma keddiɗi sappo e joyyi ɗi walla sappo ɗi, ƴeewɗi kanji happu majji ko mane, pooɗaɗi haɗi laaɓa, jippinaɗi kanji namnadi leydi. Carton kesso mo gadduɗa o, ɗin cakko, ɗin gona nder boîte uji ma ɗi gandanɗa ɓoyɗi ɗi, sappo keddiɗi walla sappo e joyyi keddiɗi ɗi keeda dow, ɗi keeda e ardude, tawa so client ari ko ɗin ɗirotoɗa yeeyde. Marchandise bawɗo wonde fof ko yeeru tan dokkane marchandise ma bawɗo wonde pop. So tawi aɗa waɗa noon, musidɓe tedduɓe, a heɓata gandanɗa ma décide, a heɓata marchandise uji appu uji mumen gasi. Kono sa wi tan saaha fo aɗa yaha aɗa ɓeyda, saaha fo aɗa ñappa, saaha fo aɗa ñappa, ma wood boîte uji ɗiɗi walla boîte uji tati gona less to, tawa gandanɗa hoore maɗa appu uji mumen gasa, janggo e jaam ɗon ka yeeydeɗi perta walla jeeya tawa moƴƴani, neɗɗo ñamoya jeeya bakkat, walla janggo e jaam contrôle prix service d'hygiène ara fawa e ma junggo, nanguma joɓa ha ganca yeeyde gueɗel guel nanguirɗa guel. Ko wasi tinɗen batten hakkillaji men no feewi. Ko wona ɗum ko hande ñalawma hande o jiɗɗen haalde banggue cellal en jaññata ko no feewi, kono koko fati surtout rewɓe, ko fate rewɓe ma en membo seeɗa worɓe, kono koko fate rewɓe. Bandiraɓe rewɓe, mbatte hakkillaji mon no feewi, mbatte hakkillaji mon no feewi, mbatte hakkillaji mon no feewi, ndene koye moɗon, ndene koye moɗon e ɗeɗo jeehe, ndede koye mon e ɗiɗo produit ji. Hande kala jeere garɗa leydi mbawɗo wonde fof, hande hay guure men Fouta ɗe,
kala jeere garda surtout capital uji ɗi ma yi bange ko geɗe rewɓe jeyete toon ko ñaaƴi, yeyete toon ko gudol gandanɗa hoore maɗa kaddete kon jamma cakkete kon yeyete toon gandanɗa hoore maɗa ko geɗe mbaɗi noon geɗe coyoyuji, yeyete toon ko gandanɗa ko poppeteri rewɓe, yeyete toon ko geɗe ɗeɓe mbiya toon ko buluji, ko neɗɗo neldata ko hoore mum, debbo neldata ko hoore muɗum yawa nder tergal ma. Ko ɗin produit ji jiɗɗen haalde, ɗin produit ji jiɗɗen haalde. Hay so mbiɓe to banggue cosmétique walla to banggue pharmacie wiidema oɗo produit watte koko neɗɗo neldete koko natata e terɗe maɗa, neɗɗo nanna ɗum e tergal muɗum, surtout debbo waɗata koye tergal muɗum ndewago muɗum, beele ne hokka gorko plaisir, beele ene welna alhaali mum, wona gonga ko fenade. Kadi gandide ene wawi ni taw beelamma gonowo hen to banggue ma an debbo, sa waɗi ɗum sa wonde gorko ma e beelamma, kono musidɓe tedduɓe beelamma mintaji 5, beelamma 30 minutes hoto won sababu gandanɗa maɗa keɓeɗa raafi kadi gurdam ma walla duuɓi 30 walla duuɓi 40 aɗa wonde raafi. ɗin produit ji pop ko produit ji cancéreuse uji, pop ko produit cancéreux, ko produit ji gadduji rafiji, ko produit ji gaddi ko ardi pop. Hay kanko gandanɗa hoore maɗa jeeyomo o anda ko produit o fewnira, an codowo anda ko produit fewnira. ene wawi gandanɗa hoore maɗa taw ko waɗa hen ko ngar tawa sa an woyi ɗum hoore maɗa a jogoto tuuya, tawa a jogoto tuuya yidde jokkodirede. tawa ko ɗum saboto ko so tawi a neldi ɗum hoore maɗa aɗa jogoto tuuya yidde jokkodirede, a jogoto tuuya yidde jokkodirede. sa jogima tuuya yidde jokkodirede a jokkodirama noon eyi a heeɓi plaisir ko gonga, kono noon ƴeew conséquence mum, ƴeewta ko ɗum jibiɗantuma janggo e jaam rafi to banggue rafiji. Ko ardi foof eɗum wawi sabade keeɓa infection, rafiji kewɗi ha tengti debbo ɗi keewi idade ko infection, keeɓa infection. rafiji rewɓe hewɓe puddorto ko gandanɗa ko infection ngaji fuɗɗorto. Infection go noon ko jomumen jogo saaha foof ngar ne heewi fannuji, ene majji puɗɗorto ko ngar jiya debbo walla gorko kala to woni nana sorni junggo nana ŋaño, hatta mo ŋaña tan ko yimɓe ngara, saaha jomum e ŋaño ni ha yejjita to woni ɗo, ha jomum voyage waɗa jungo maɗa nanda jungo maɗa ŋaño, corna jungo aɗa ŋaño, to ŋañotoɗa ɗo ha jejjita ni holto ko konɗa ɗo, Allah e beelemma, saabu koko ngati ha ganduɗa saɗa ŋaño aɗa jogo hen beelemma, ha jalta voyage ha laaɓa tawa gonɗa ko nder yimɓe walla gonɗa nder suudu ma, saaha neɗɗo haalde ma walla hongo suudni tawa tinani, taw ka gonɗo ka concentré ɗo e beelemma ŋañugol ngol. Kala nde jiiɗa gueɗe mbaɗe noon, kala nde jiiɗa neɗɗo saaha foof koko sonna jungo, saaha foof nana ŋaño, saaha ni ŋaño nder yimɓe taw tinani, andi ko infection. Saaha so jomum ŋañaki dañata jaam, so jomum ŋañaki weltatako, so jomum ŋañaki ronkata civilisde, ko infection koy gande ko infection. Ene wona gorko ene wona debbo, ɗin infection ngaji noon debbo kadi ne raaɓa, saabu ɗin infection ngaji sa heeɓi ɗin infection ngaji an debbo no ŋañortoɗa ni ɗumintani ni a jokkodiri e joom galle maɗa walla bawɗo gorko bawɗo wonde foof to banggue jokkodiral terɗe, guila to juuɗe maɗa no ŋañortoɗa ni cigineji maɗa, walla memi ndiyam addani ɗum jaram, walla addani ɗum ñamde, a memi ko ñamete, ene wawi sabade ko gandanɗa hoore maɗa daɓugol. walla jokkodiral to banggue jokkodiral, to banggue gorko makko ne yeeru, aɗa wonde infection ka ŋañotoɗo toutefois juuɗe ma laaɓani a jokkodiri e joom suudu maɗa walla partenaire maɗa debbo, a wone wadde ɗum kaari, a wone memodirde e muɗum, holto memata ɗum, ciguineji ma no ŋañirɗa ni, peɗeli ma no ŋañirɗa ni, borosaji gonɗi hen ɗi nanna ɗum e suka debbo. ɗum waɗi eɗen kaala kala saaha eɗen mbiya laaɓal, surtout gorko e debbo, so ala ko heddi so wona lelde hakkude mumen, jamma ari ne leelo, hay sino ɗaminaki wadde haydara ne leelo, ɓuuri moƴƴude goto mabɓe foof looto ha ɓandu mum laaɓa. jokkodira e joom suudu maɗa walla jokkodira e joom galle maɗa, so tawi a ronki latade kam ɓuuri moƴƴude ko lotade suudu ma, ala sooɗo juuɗe maɗa ha laaɓa, ha laaɓa ceer, saabu gande koye juuɗe neɗɗo so ɗanima ala jungo mum yahata, ne yaahani taw nokku ta tinani,
ɗum noon so tawi gandanɗa hoore maɗa renaki holto juuɗe ɗe gaddata microbe aji ma won sababu gandanɗa ma dabgol partenaire maɗa. ɗum noon tigi tigi rewɓe mbiɗe kala jiiɗa debbo ne ŋaño e kala saaha ko infection ne wawi ummana ɗum gueɗe law so ɗiɗi hebde jaam. so ɗum ala saaha jomum gandanɗa hoore maɗa jogoro ko nguliki nder tergal mum, kala to woni tergal ngal ne wuula, tergal ngal ne wuula, kala to woni e ngal wuula ko infection. jomum saaha jogo probléme sene taro nder o ŋata, sene taro nder o ŋata walla jogo musalla ko dibi ko infection ngaji jeeya. saaha jomum sene taro sene taari ɗe gona wayno sukkot ni ne yaltira seeɗa seeɗa koye infection, walla jaaha ɓoy wona toɓɓitade tawa tinani ko infection. infection bonɗo ɗon surtout ɗo hutortoɓe gueɗe nelɗoɓe nder terɗe mumen, musidɓe to ko wattude yaltude ndiyam ɗam laaɓani ko wiyete perte blanche, yaltinde ndiyam e kala saaha rewɓe ne goodi ko rewɓe yaltunoɓe ndiyam taw ko ndiyam ɗam laaɓani woni ko wiyete perte blanche. yan perte blanche noon saaha holno infection wonirta ɗam wattata ko lubde dus, ɗam wayi kono ɓoccode dundi. ay ɓoccode so duni ɓoccode sa ɓoccode gandanɗa hoore maɗa guetegal to toccini ɓoccode wotere wontata cufel hankkadi nde boni sa heeɗini no wayata lubde ni ɗam ndiyam jaltowami debbo golluɗo infection surtout ko affaire perte blanche eɗum wawi ɗon lubdi, eɗum luuɓa dus saaha hay sin ɗam ndiyam yaltata jomum ala perte blanche jogoro ko lumgol saabu hankkadi infection ñawande nde ñawi hankkadi to nderto musidɓe tedduɓe watta hankkadi debbo kala to jooɗi kanko hoore makko omo anda omo jogui odeur omo jogui hendude laaɓani. ko ɓuri hewde ɓe rewɓe kala ko jomum heewi wiide ɗiɗo cuuroyuji walla parfum ngaji porɗi walla ganduɗa déodorant aji porɗi saaha jomum sakka tubaji kewɗi sakka gude kewɗe fawodira waɗa hen kiltaji pop ko gam yidde hadde odeur aji ɗi sen jaaha yimɓe waɗa cuuroyuji kewɗi rufa hen latiji kewɗi pop ko mbaɗan jogo odeur kono foof de odeur o so ɓooyi lumgol ngol kañum wawtoto urngol ngol walla urngol ngol lumgol ngol natnodira dégage e odeur mettudu kala mo takkiɗa anda wol hendu ɓennude sara maɗa. jomum hankkadi heddoro ken ƴeewa masalahaji mum, heddoro ken ƴeewa safruji fina tawana ƴeewa ɗum ɗoji mum ne suura ha ko bonatno bonata. to jomum felliti hankkadi yaade docteur, felliti yaade hankkadi gandanɗa hôpital tawata koko bonatno boni. noon le mbasi yo rewɓe tinno kala nde tinɗa début infection maɗa kadi gandi ɗin infection ngaji ene saabo ha debbo natta jibinde, eɗi bonna jibinirgol debbo ha laaɓa eɗi bonna ndewago debbo ha laaɓa kadi ko ɗi daaɓoji kala nde gorko jukkodiri e maɗa koko raɓete. so tawi gorko ma jogui ko rewɓe ɗiɗi walla rewɓe tati a raaɓi gorko kadi yaaha raaɓoya rewɓe heddiɓe onon poof keɓorra feew. ɗum noon tinnoɗen to banggue laaɓal rewɓe, tinnoɗen rewɓe caloɗe ƴettude gueɗe oɗon mbiya oɗon neldodir man pour weltinde koye man pour walla weltinde joom galleji worɓe moɗon. debbo sen yiiɗi weltinde gorko muɗum, debbo sen yiiɗi leppude sen yiiɗi heccidde yo ɓerde mum deej, yo ɓerde mum deej. rokkon yeru yeewe mawɓe men nden nagge ma ne ɓiire kewɗa ko arta sakkeɗa sara muɗum gona e karis ɗum ɓaddina ɗum ta lahal ko wawi wonde fo so rakkal seeɗa aɗa karisa ɗum aɗa ene metto lahal ngal ayi nagge nge gandanɗa hoore ma ne ɗaccita kosam ara ha heewa ɓiira daña kosam ha heewa waɗa saaha nagge nge wasa weltade sa wiyaɗa ɓiira nge hira nge tekkina no wiyete endi mayri haysa ɓiiri haydara yaltata, haysa ɓiiri hay abbere kosam yaltata hen so wona ɓinguel maggo wona muynude nge weele nge yaltina kosam ɓiɗɗo o muyna kono an ɓiiro donka tan jiyan haydara. donc debbo ne so tawi ne weltini fittade mum ɓerde mum ne deeƴi joom galle ne weltini fittade mum ene famodira e joom galle mum ala stress haydara ala caɗele haydara ene ñaama ñamri moƴƴiri ene fofti Allah de seedi ma debbo leppu ma debbo hecciɗ ma debbo yaltin belemma tawa gandanɗa hoore maɗa ko belemma mo ala to foti ma taw ko belemma mo ala to foti. ƴeewe mi rokkon yeru tan ƴeewe sosoji men nden e sosuji men hannde ko mbiyeten sos ko ƴeewe mawɓe men nden so dammol hirsama so woodi so foori ko basalle aɗa jogui basalle maɗa walla basalle ma ɗiɗi eeɓa tawa kadi ko basalle naturel ala produit chimique ala haydara
fof naturel ƴeeɓa basalde maɗa walla basalde ma ɗi walla libar ma basalle beddoɗa e balɗe maɗa beddoɗa hen tew maɗa kala to neɗɗo wawi wonde e leegal he urgol yettoto ɗum sa ñami tina tigui tigui a ñami tew jeeyi barka lawol no wadi lawol nokshot sa ummima e leegal hokkuma butel bit sa ɓini aɗa sugguel seeɗa gurel nan ɗo wiyete ko birel barka walla mbiɗo beytel lahma jeeɗon ñama tew coda ɗon tew a yetto joni dammugol ana hirsa en ligga cooda tewɓe taƴanma hen gandanma ko jiɗɗa koɓe pawayi furo joni ɓe juuɗanma ɓe gadda haydara goɗɗo ɓeydaka hen haydara so wona lamɗam an waɗata hoorema lamɗo sa yiiɗi pulla hen lamɗo jiɗɗa ñama gun tew ƴeewa différence par rapport tebbuji ñameten galleji men ɗi galle dammugol hirse waɗe hen fodde guenne walla libar kitmaji waɗe hen pobar waɗe hen gurtade waɗe hen pop dammugol deefe e galle ha ɓenda tawa hay woɓɓe nder salon tinta odeur tew natti wonde naturel kala ko woni naturel musidɓe tedduɓe ɓuuri wadde fayida ɓuuri dakmude ɓuuri welde rewɓe gone naturel en tout cas min conseillé mi debbo so tawi ne yiiɗi weltade ene yiiɗi weltude joom galle mo yiiɗi heccidde yo deeñu ɓernde mum fofta ñama ko ñamde moƴƴiri aɗa ñama ñamde moƴƴiri ɓernde ma ne deeƴi a hewani kiram a hewani nguttu hasidagal ala e ɓernde maɗa aɗa welti aɗa weeti aɗa yundikini salo stress moƴƴani sa salima ɗum a waɗi ko mbimami ko ma ɓernde ma deej aɗa ñama ruyji ma saha fof ko adi kadi lelo saha waɗa ruyji ma aɗa ñama a fini subaka a fini ruy maɗa taw conɗele men ɗe aɗa ñama lanti walla aɗa ñama ordonnance uji Saydou Mario ɗi ko wayno ñebbe musidɓe tedduɓe joni mbiya lut joni ƴeewe dokke hokkon yoru ƴeeweran ɓesme men nden debbo so ɓesi so jottima nder suudu tan foftima seeɗa en addane ruyji ne ñama saha fof ne addane tufmaji saha fof ne fewne ketton ene ɓattine ƴeewe jomum ne yaltata sa fote mum tan a yiyat ne wayno jaam par ce que foftima ɓernde mum ne deeƴi ene ñama ñamre moƴƴiri ƴeewe ɓesme men joni jomum wiya noof sa fotte mum ɗum waɗi saaha wiye debbo ne hiira reedu ne hiira reedu wona reedu hirata ala ko debbo deltat gorko ronka nanggude hoore mum jokkodira e on debbo tawa ne jogui bebbeyel toksel nde bebbeyel ma dañata 9 mois nde wattata ya tawa ƴetti reedu par ce que hankkadi a hecciɗi a leppiɗi a weeli yettade a weeli takkade donc musidɓam tedduɓe wona ƴettude produit ji a anda ko fewnira walla saaha ko produit chimie aɗa nerda nder terɗe maɗa ɗum tergal debbo wona barme tergal debbo wona barme ɗum noon tinnoɗen calɗen ɗum tinnuɗe kadi bandiraɓe rewɓe kala mon tinɗo ene jogui infection gueɗe kalmi ɗo ɗe ene jogui ŋato walla ne jogui nguleyki nder tergal mum walla sene taro ne jogo caɗele walla sene taro ne tina ŋata walla nguleyki nder walla ne jogui ko wiyete perte blanche tinno gueɗe law walla so tawi régleji ma gaari saaha ɗo ronka yo dartu walla saaha régleji ma ne gara ɓenna tan kadi jiiya ƴiƴam ne ara tawa régleji ma jontani fof koye maali infection ngaji ko infection ngaji kadi gaddoji cancer ko infection ngaji kadi debbo sowade ɗum noon tinno guila e law guila aɗa wawani hoore maɗa hoto huul hoto hersu ya yoyi jaaruɗo on fannu kalana ɗum jettoɗa hôpital keeɓa safaruji maɗa safara fof ɓuuri welde safarude guila e law hoto ɗaccu ha comeɗa e mbajju hoto ɗaccu ha gandanɗa hoorema joom galle ma watta dogdema nde mbiya aɗa yahaɗa safroyo kadi onon rewɓe wiyaɓe ɗon cooda produit ji oɗon beltina worɓe yidde weltinde worɓe mon surtout ɓuuri wawde wadde noon ko rewɓe nawliraɓe mbiyan mbaɗa concurrence aɗa wiya aɗa waɗa ɗum ɗon aɗa weltina gorko maɗa aɗa nangga joom galle ma beele so arema so yonte ma ne ɓeydo jogade beelamma ene tuyema ene ɓeydo jaribede maɗa wallahi sa rentaki ma heeɓ infection ha joom galle o natta walde suudu maɗa walla so ñande yontande ma fof walla bowl walla waala wirdude walla waala gandanɗa homaɗa fiide darde anje takkadema saabu a wattat yaltinde odeur mettuɗo a wattat yaltinde heddu bondu a wattat lubde jomum kadi jogo kul huuli guila rabde ɗum walla guila wondude ma ya kadi raɓoyo ko heddi ko non tinɗen caloɗe wadde gueɗe en jii Sénégal ɗeɗo balɗe walla naggaɓe rewɓe yeeyoɓe ɗen gueɗe nan nagga puɗɗiɓe nanguede ko ɗum foti wonde foti waɗede ko contrôlé jeehe men produit kala ko neɗɗo ne waɗa e nder tergal muɗum musidɓe tedduɓe yaato kam ko boni ko avis médical taw kam ko docteur e walla yaruɓe on fadu kalantuma wona gonɗo jeerane yeeyane jogui marchandise mum yeeya kadi ko ɓuuri hen heede ko dopage o noon ne waɗi to banggue worɓe to banggue ay worɓe walla yeeyoɓe leɗɗe hannde mbima ɗe leɗɗe sa yari ɗum joni gona gorko
ko tramadol meho woni hen ko dopage a yara ɗum joni jogoɗa force ganduɗa hoore ma no force hay goto famata ni kono kala ñande a yarani ɗum janggo e jaam ma wot ko bonnanma walla sa yari jogoɗa force no mbatta ɗo kono janggo e jaam addunma produit adduma rafiji goɗɗi par ce que ka doppuɗo so waɗi dopage noon waɗata heewi ko sumtade par ce que mbatta ko ka wawa to banggue worɓe ƴetta ɗeɗo ɗe joni mbatta kala jokkodirɗa e joom suudu maɗa walla jogi partenaire maɗa a jogoto force a galñoto aɗa wawi wadde laabi 3 laabi 4 kono battane muɗum joni ko ardi foof sa natti ƴettude ɗum a natti wawande hoorema haydara ɗiɗi e saaha mbatta nde a dépasse vitesse maɗa mo ponɗa wadde vitesse limite ma maximal o a ɓenni ɗum déjà kala noon ɓennude maximal mum so renaki musidɓe tedduɓe conséquence garoyta ƴeewe oto waɗi ha 220 winda hen kono kala mbiɗa doga hay 180 160 sa renaki joni certa e oto joni certa e oto maɗa walla certa e wonki maɗa mbaɗa accident maya walla oto bona walla mbaɗa accident oto ma boɓo bona ha natto fentati ɗum noon neɗɗo yo andu ko wawi salo ƴettude walla gueɗe taw ko gueɗe dopage surtout bandiraɓe rewɓe hande jiɗɗen yañare koto banggue rewɓe to banggue ɗiɗo produit ji goppe ɗi produit ji nafata saɗa yiiɗi weltinde joom galle ma ko laaɓal saɗa yiiɗi weltinde joom galle maɗa ko respectude ɗum ko teddinde ɗum saɗa yiiɗi weltinde joom galle maɗa ko hollirde ɗum so tawi a wonde mum aɗa jogo belemma sa waɗi weltinde joom galle ma ko hollirde ɗum saɗa wonde mum yidde weltinde ɗum sa wonde joom galle ma yiiɗi weltade yiiɗi weltinde ɗum hollirde ɗum wonde ala gonɗo gorko ko so wona kañum ala gorko mo ganduɗa so wona kañum kalna ɗum haala belka fijja e mum jalda e mum jogoɗa ɗum respect joga e mum respect nanga ɗum no comme roi yo won roi e nder galle mum yo won roi tawi ko militaire ko Demba Summo to yeehi armée yahata ko ñaɗal ko furede e artere so ari galle yo won roi yo won chef d'état major so tawi ko fonctionnaire ñallata ko ligguey ñalla ko furata so arti galle yo won directeur général mbaɗe worɓe mon ɓe ruwaji worɓe kala mbaɗɗo joom galle mum ruwa joom galle wanma princesse walla wanma ganɗa reine ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe bandiraɓe rewɓe tinnoɗen ndentoɗe wal gueɗe batteɗe nder neldu hoorema ɗeɗo produit ɗiɗo ko produit ji muɗeteɗi ɗiɗo ko produit ji ko buluji a neldat fof ko fenade fof ko rafiji gaddan toon kala baɗɗo ɗum musidɓe tedduɓe sakki wattiditto battane mum ko hôpital kadi tinne haymo watta ɗum ɗeɗo gueɗe mbiɗen ɗiɗo infection ngaji kala tinɗo ɗum en fo andu muɗum yo dog gueɗe law jokkodira e docteur heɓe jokkodira e gynécologue jokkodira e ganduɗa hokka ɗum conseil aji safra ɗum gueɗe law certe ne certe ha laaɓa surtout tawi ko début rafi foof ɓuuri moƴƴude ko safra ɗum gueɗe départ wona ɗaccude ha buujito ha luuɓa ha ñola nde mbiya aɗa safra ƴeewe hayso gañande so tawi hollo gañande ma wonirta aɗa wiya tan hankkadi eko ligguey en eko baɗanal en eko hendu en aɗa ɗumnina janggo e jaam ha ganda hoorema jaaha tawe ko cancer wonti cancer sa heddo wiyatma koyngal taaƴi walla ma junggo taaƴi junggo yo taaƴo ko cancer woni waɗa koyngal yo taaƴi so ɗum ala ko wara banggue ɗiɗi foof suppose on tawi ko targal debbo ene wiya yo taaƴi voilà wiyata ko yo taaƴi ji debbo endu cancer de sein endu taaƴi eɗen gandi conséquence mo ɓuuri hen heeɗo ko wasde fittade muɗum walla daɗoɓe kono hankkadi endu taaƴama junggo taaƴama koyngal taaƴama kono mbimi tergal awra debbo wiyede yo taaƴi walla awra gorko wonde infection yo taaƴi wonde cancer yo taaƴi ɗum gandi ɗum wonta sellata hankkadi jomum wona condamné à mort waɗa e abandonné kadi suurka tampa lorla yimɓe watta hankkadi hay bandumen so takkima en seeɗa guettoma mbaɗa masque uji ma cukka kine mumen ma mbuumo saabu hendu mettude arde e mumen tawa gandanɗa ko an waɗani hoore maɗa won rafiji kewɗi mbaɗa hay wiide won rafiji kewɗi ko enen codata lowaɗum e koye men won rafiji ko enen gaddanta ɗum e koye men a wiyama moƴƴani wulle e jamma ñalawma kadi a yi wol waɓɓe ɗum keeɓi hen rafi an ha joni aɗa continue wadde ɗum musidɓe tedduɓe nde ɗon tiiɗi hoore tan pullar noon heewide haaɗede hatta wadde kono tinnoɗen ganden ko mbatten tinnoɗen ndentoɗen tinnoɗen toppuɗen laaɓal bandiraɓe rewɓe toppuɗe laaɓal terɗe mon laaɓal taroɗe mon infection ngaji kewɗi ne keeɓe tarode keblorde guila e duusuji ɗi saabu eɗen gandi enen duusuji men ko duusuji public ko dendaɗi ko duusuji dendaɗi ko yimɓe foof tinnude ɗin duusuji toppuɗen laaɓal majji rafiji kewɗi infection ngaji kewɗi ene keeɓe hen
saha cukalon nde won kon guinan pamɗi hutorade ɗin dusuji saha keɓa infection ngaji guinan pamɗi ɓe ganduɗa ɓe mawnida e ɗin infection ngaji tinnude laaɓal men law duusuji men yo lawƴe ha laaɓa mbaɗe eau de javel mbaɗe produit ji kala saha ɗi udditeɗi mbaɗe aéré hendu naata hen aération ne moƴƴi surtout duusuji nder woni pop hande debbo fof hande yiɗi wonde douche interne nder suudu mo wiyama waɗe douche ɗin dousuji ma toppite laaɓal mum tigi tigi ma waɗi produit ji ndere boowal karoje mum pop ma waɗi produit ji wasa wadde ojere wasa wadde rafiji wasa wadde hendu tinɗe laaɓal gandanɗa hoore maɗa comci mon cakka ton woni silibaji ɗaccon haqqi e gudde tokose ɗe mbatton lesa ko wawde fof surtout ko takkoto e ɓandu ma tikkiltaji e silibaji e caleçon ngaji tinno ɗe lawƴeede guppeɗi e kala saha sa ɓornima silip ñalawma goto walla succen sa ɓorni ɗum ñalawma goto surtout saha nguleki sa arti ɓortu so boni balɗe ɗiɗi sa arti ɓortu guppa ɗum ha laaɓa liira e nangue en teskima noon bandiraɓe rewɓe hewɓe silibaji men ɓe keewi liirde ko nder douche ɗen gandi ala nangue douche ala nangue ɓe liiri ɗum nder douche nangue ne moƴƴi nangue hono nangue firata comci hayso microbe aji gonno hen mayat so tawi noon hewɓe ne kersa ko galleji famille aji ne kersa liggude silibaji men boowal ko gacci gandi ɗen keewi gacci ha liggi nder suudu maɗa walla nder douche maɗa walla nder suudu maɗa tinno so yoori eɗen gandi ça prend du temps kono so yoori ƴeew feere ma are passé piya hen feere nguleki ki wara microbe aji gonɗen ɗo ha laaɓa microbe aji ɗi ko nguleki feere warata ɗum ɓaade kay ronki wadde e nangue aɗa hersa feere maɗa ƴeew feere ma hayso ko ƴulɓe mbaɗa feere ma ƴulɓe mbaɗa hen passa ɗum ha wuula piya hen feere gulɗo microbe aji gonɗi hen foof ɗi maya ha laaɓa surtout silibaji to banggue gandanɗa maɗa nokkuji to ɗakkoto e ɓandu debbo ñomɗe mum ɗo tinnuɗe musidɓe tedduɓe saha kadi ɗen gandi rewɓe jiiya ellaji mumen foof mbaɗata ko silibaji ɗi ɓe mbaɗa hen gandanɗa hoore maɗa fañaji mabɓe pawa hen ɗum noon sa wuppi ha laaɓi ha wiccer ɓuuri andugol microbe aji mbawi tawde kadi saabu ƴiƴam jaltomo no ƴeew fileru ɗam ko microbe aji goni hen par ce que koko duni ko ɓocconde koko duni ende fetti ende fusi donc wadde hay sinno aɗa wuppi silib maɗa walla wuppi kilote maɗa tinno sa ronki wuppide ndiyam gulɗam sa fi hen feere ma gulɗo dendagal microbe aji gonɗi ɗen foof ma ha laaɓa succeneji meɗen batton surtout rewɓe ɗen gandi jiiɗi koko ñiiri jiiɗi koko seeri to banggue nafte ɗe to banggue less enduɗo ne waɗa ganduɗa taw tinno wuppo ha laaɓa sa wawi wuppude ndiyam gulɗam guppa sa wawa sa wuppi mbaɗa e nangue ha yoora so ɗum ala piya hen feere ma repassé kadi goppe silibaji en kusucinaji ñirɗi wiide waɗa ha ñeera ha iɗɗi mum daro ha wona cukalel walla ha sikke ko cukalel e ɗum haɗa neɗɗo fofde e ɗum waɗa neɗɗo gandanɗa hoore maɗa ha haaɓa ƴeewe rewɓe keppa koɓe jettoro galleji ɓe luggite succinaji ɗi e silibaji ɗi foof ɓe beddo par ce que koɓe haaɓe joomum ɓonto koko seeri e muɗum noon tinnuɗen korkiɗuɗe koye moɗon surtout sa arti e galle maɗa ƴeew t-shirt maɗa taw ko coton itta sicce ma ƴeewa t-shirt ma ɓornoɗa pawa hen wutti maɗa walla pawa hen robe maɗa ƴeewa kilote maɗa taw coton jaaƴƴo cakka pawa hen gudere maɗa walla jiɗɗa fof pawa hen gona à l'aise tawa aɗa suuri tawa kadi ka à l'aise so ɗum ɓenni to banggue lelde ala ko heddi so wona aɗa leelo joko conci ma lelduɗi balduɗi wona comci ma ɗi ñalduɗa sagguinirde wona comci ma ɗi ñalduɗa dogdude guila subaka ha hiira aɗa warñi ene waɗi odeur waɗi pop wona ɗin woni baldete joni comci ma baldeteɗi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam mudere tawa ko comci ma laaɓi tawa ko comci maɗa balduɗi sa ronkani yo won coton an gorko noon an debbo pop balda comci ma taw comci ma balduɗi so tawi ko saha nguleki aɗa warña saha tinno kala ñalawma walla balɗe ɗiɗi guppa comci maɗa ha laaɓa balduɗi tawa aɗa jogui tineji ma ɗiɗi walla tineji ma tati toppirɗen laaɓal ndentoɗen wadde produit ji e ɓalli meɗen surtout bandiraɓe rewɓe ɗe moɗete en ɗe jarete en ɗe anildata hoorema en pop suppose pop musiba tedduɓe ko fenade pop ko fenade andu koye hay sinno waɗi beelamma ko dopage
andu ko haysen waɗi belamma ko dopage wonantuma belamma noon sabu plaisir gandanɗa hoore maɗa mintaji sappo walla demi heure walla 30 minutes on plaisir hoto wonani sababu kaɗa ñawa duuɓi 30 plaisir 30 minutes hoto addana wonde belamma 30 minutes hoto won sababu dafeɗa duuɓi 30 non tinɗen no feewi to banggue gandanɗa hoore maɗa gueɗe biyeteɗe tinɗen feewi ndene koye moɗon ndene koye moɗon ndene koye mon walla certains produit ji ɗi ñameten ɗi jarteten ɗi ñamete ɗi fof ko fenande saɗa yiiɗi leppude mbimi saɗa yiiɗi heccidde saɗa yiiɗi wonde femme fontaine musidɓe tedduɓe yo ɓernde ma deej ñam ñamri moƴƴiri ñam ligguimaji ñam firwiji eɗen jogui conele men royuji gawri men mbaɗa royuji maɗa mbaɗa karawuji maɗa piya haridu ma heewa ñama ko hecciɗi jara ndiyam ha heewa calloɗa constipation calloɗa ɓandu ma yora toppitoɗa ɓandu maɗa eɗen jogui popoteri koye karate eɗen jogui popoteri men cremaji men taw ko jaadude e ɓandu maɗa ɓandu foof ne jogui ɗeɗɗo way kono paɗe ni kala couleur paɗe ne jogui cirage muɗum neɗɗo foof ne jogui produit jahowo e mum toppitoɗa ɓandu maɗa calloɗa guineɗe calloɗa furɗude calloɗa fooje calloɗa tuwude dokka joom galle ma tuuya joom galle provoque arka ɗum tuuya sa rokki ɗum tuuya ma jogo sa rokki ɗum tuuya ma yiid jokkodirde maɗa so jokkodire ma dañ plaisir sa yiiɗi nelda conteneur ko neldete ko nder ɓandu maɗa sa yiiɗi nelda saga ha timmuɗo nder ɓandu maɗa so tawi ala haala berka so tawi a laaɓani so tawi a urani so tawi gandanɗa hoore maɗa a rokkani joom galle ma tuuya jogota ko ni envie yettadema saka wiide ganda tina ko mbaɗɗa e hoore maɗa ko nan musidɓam tedduɓe tinɗen no feewi e rendo koye men tinɗen no feewi andude ko mbatten calloɗen funtede cooden kalisaji men cooden rafiiji mbaɗen kalisaji men cooden rafiji tawa kadi ko rafiji ko enen cooden koye men nelden koye men callen ɗum ñawen ñawnen worɓe men ñawen hoddiɓe meɗen woni wondiɓe men saabu debbo so tawi gorko ma mbimi ko nawlirɗo ne jogui rewɓe ɗiɗi walla rewɓe tato an a waɗi wallin produit ji a heeɓi hen infection so joom galle ma wonde maɗa heɓat infection so wondi e rewɓe heddiɓe kadi jogota infection kadi so tawi gandanɗa hoore maɗa an a heeɓi on infection hayso ɗo mbimi ko an debbo goto gorko ma jogui debbo goto a heeɓi infection walla gorko ma heeɓi infection so tawi oɗon mbaɗa traitement ko onon ɗiɗo foof mbaɗa traitement gande koye goto so waɗi traitement ko bonnude kalis muɗum a heeɓi infection andu joom galle maɗa jogui infection an gorko a heeɓi infection andin joom suudu ma heeɓi infection soɗon cafroyo jeehe onon ɗiɗo foof walla docteur ɓe finɓe so tawi jomum ari ne heeɓi infection windanma ko produit windanma ko paquet ɗiɗi walla windanma produit ɗiɗi peeruji ɗiɗi winma ɗum ko an jeeyi ɗum ko joom galle ma jeeyi son gayni garton ƴeewon par ce que patin sa traiti an a waɗi traitement o waɗani traitement taw ko an woni ɗum hen ka dabɗomo janggo jam waɗi traitement haysa selli omo wawi jokkodirde ma kadi o rabtuma annene arta e makko donc ko onon ɗiɗi pop mbaɗat traitement so tawi gorko jogui rewɓe ɗiɗi walla rewɓe tato rewɓeɓe pop onon rewɓe pop e an gorko onon foof ma mbaɗon traitement ma ɗon itton infection e mon ha laaɓa ha jenno ɗon kasi so ɗum ala koye gande ko bonnude kalis muɗum ko rafi jawɗe infection hunde yawde rabde to banggue jokkodiral terɗe buudal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buudal yurmede ko fayde cellal ade alkamisa 6 lewru février hitande ujunnaje 2025 e sowotoro musidɗo moon sirmon Kaly Abouba yo jaam Allah ñalla nen.